Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama on juurama dole kalɗo mawɗum wonde e wonirde weltade kadi e artude plateau mon yonta hande saaha kala no min heewi waɗirande woni yenna chaque dimanche min daari jammon kadi mi salmini yenna ardiɓe galle o mi salmini yenna technicien men Djiby Dieng kanko jaggata e golle ɗe yenna o salminama o juurama kadi moɗo ñaganomo jaam sans plus tarder kadi mi hokka yenna yaadiɓe amɓe salmodire yeɓiyankoɓe puɗɗoɗen yenna émission min Salma mi salminima hande kam mom sa darama tan wayno Adja Gumi ɗo makka tan ari mi salminima machallah mi samirimama Raki mi salmini jaari assalamtu aleykum awladu Mauritanie assalamtu aleykum awladu Sénégal mi salmini kalto ɓiɗɗo pullo woni bio mbimi e mbimami foof salminama juurama mi salmini aussi notre technicien Djiby Dieng kala ko yoɗɗo tan ko an ha yesso ko lawol a jarama a weltanama Diary Ndiaye borom hawre wallahi kadi mbiya borom padalal madame Ndiaye salminama e sohna haydara karara e hande kam ko januɗo umra on ji émission ɓennuɗo o arano ko umra yano assalamu aleykum bandiraɓe ɓeɓe fulɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mi salmini on to gonirɗon Diary Ndiaye salmini on Diary Ndiaye baylo boɗejo salmini technicien men e gardiɗo baba Abou Samba Diop e mama men Sali Dia woni jaadiɗam kala to yi nawram mi salmini on kadi ha yesso kadi ko lawol a jarama weltanama donc no mbirumi ni hande kadi on ji entre nous sabu oɗo saaha won hunde hewde yenna mbaɗa wawi wiide ni wona hunde hewde sa ɓooyiɗo e aduna he mbaɗa wawi wiide woni thème dabre mystique walla wiide golle bonɗe neɗɗo ƴetta yenna hunde tan waɗa ɗum yenna e bandum walla e jaadiɗo mum ça dépendal en ji oɗo saaha yimɓeɓe yenna wayno ko hakkillaji munen ko ngewi munen walla mi famani dal par ce que moni fof ene ƴetti yenna metta e ɓerde mum tan yaha watta e neɗɗo mo ganduɗa wiyan ɗum waɗan ɗum ha jaaha an aɗa waɗa ɗum ko booni inchallah donc hande ko thème mystique yenna yimɓe jewtata sabu yimɓe ji oɗo saaha gueɗe ɗe ɓurtima juuɗe donc min mbaɗa hen débattre rek mi hokka yenna Diary haala holko saabi yenna neɗɗo hol degré bonki yenna neɗɗo fota dañde ha daara neɗɗo wiya yiɗa ɗum tan wala ɗum ko boni ko wasi hulde Allah rek sa huli Allah aɗa miiji ñalawma arde leydi sakko leydi fawo holko a poɗɗa wadde holko a forani wadde mais hande yimɓe ñejjiri ɗum a yiya neɗɗo ne juula mo hoora omo waɗa kala ko Allah wiya mo waɗa mo yaltina asakal taw ɓerde nde holko heddir toon ko yiɗani hooremo ko wona ɗum o yiɗani bandi o kanko dal yi tan kanko waɗata avance bandi watta avance on jiya ɗo joni madame Ndiaye ene luuri ene laaɓi anda koye sutur Allah tan woodi cikka ene jigui ko gasata yaha jooɗo hedde ceerno woni wiya bonnanam kaari sabu kaari no wayni welani yaltina haalis oɗon haalis mo jaltinta est ce que ana wawi wadde hen projet walla ana wawi lodde ɓanduma mbaɗa aaro hoorema kono wona wiide eɗe yaaha hedde neɗɗo aɗa liggora bonna aduna mum holko dañata hen woni aduna ma boni lahar ma fewnani ɗum sikki jarani de eyyi Salma anni bela sikkani enen kadi pusata yenna neɗɗo daña gañgu e amen walla daña gañgu e ma surtout par exemple an saaha kala aɗa hollita yenna ko dañɗa ko joguiɗa aɗa haalna neɗɗo ni mbami ni mbattuno so ɓooyi est ce que o wattama ñee maintenant no ñee wirte wattude hakkille wattayma hakkille o yaha haw daña nguutu e ma yenna bela sikkani kadi ko enen pusata yimɓeɓe waɗa yenna woni mais kalno wawi waade neɗɗo kalno mbawɗa jande ko Allah hokkuma hokkani hoore makko mais sohlani an ko neɗɗo jani ko tan o holliri hoore makko tan an e makko boni ɗum ala wona noon ko fof ne jogui ɓerde manda fof ne wiyete ni ɓerde ɗum ɗo e muɗum kono an ƴewata nangude ɓerde pa ɗum banggue
kono ɗo jani ko ɗumina e muɗum dal jettirama ɗum Allah jettira Allah e ko o jogii ko o hokkani hoore mo ko Allah hokkimo ɗum kam essaye umroto e jiran ton pulal ana ala o jogiima hettiren Allah no feewi sohlani aɗa yaha ɗo ceerno aɗa bonnamo pour nde o jani walla pour nde o ala ɗum sikku tan ɗum ko ɓernde bonde ɓernde bonde joomum jogii kala jaaɗo e ceerno wiide nangano bonnam kaari ha bona wallahi ana miijahi janngo ka maayo o sa miijim kadi an sa waɗi ɗum ɗo janngo e janngo ma yantema wallahi a watta ɗum miijanam ɗo tabo on ko jibinaɗo on neɗɗo wona ɗum ɗo fokata memetede des fois miman neɗɗo cikka mimi moom taw anda koye ma faati ala kulli al ko fatta ma surtout neɗɗo laaɓɗo gomɗinɗo Allah eyo ala mais sens aussi beele on sikkani kadi enen woni en ndentaki koye men joni en tara woni holɗo e ba bangue holno en ndenta pour wiide par exemple an hande sa yi Salma ɗakkoɗa e makko jiya Diary ɗakkoɗa e makko jiya Fatimata ɗakkoɗa e makko jiya Aminata ɗakkoɗa e makko jiya Coumba ɗakkoɗa e makko tawol signinoɓe men ñiiƴe taw ɓe jiɗama ƴetta ɓen fof mbiya ɓen ko sehilaɓam ha gonda e mabɓe subaka ki jamma e ñalam gudditanaɓe damal ma galle ma mais ɗum ɗon interdit ɗum ɗon est ce que mais ɗum ɗon arani ɗum ɗon ɓe Allah hokki ɗumen ɓerɗe e jigui ɓerɗe ne jaaji kañumen comme no jagguiri koye munen ni no jagguiri yimɓe fof cikkata ki no mbayni noon yimɓe fof mbayi kañum ala ari passé sikka oɗo somi wonde muɗum ma waɗam ko boni saabu ene waɗi yimɓe holno ɓaɗirtuma an hay sa lelima feccere jamma neɗɗo fuggima wima kaari de ma waɗi hunde a gomata ɗum ko ɗum mbimami est ce que eɗen ndenti henna e koyam hande a wawa wiide neɗɗo ko sehinma à 100% aɗa wawi ƴew ay kono annduɗa à 100% ko ɗum woni haala kani an ɗum joom tagi il galle faut ma être toujours méfiant ɗum an rek sa yeehi ha joom galle ma fina wonma trahir ko ɗon sah noon goɗɗo ñan ɗon yaha ha joom galle ma ene liggoma ene ƴetta jawdi ma pour mbaɗa henna kangueɗa walla mbaɗa paralysé walla wona goɗɗum hen ƴetta jawdi ma hettinayi hoore ta hay rewɓe woɗoɓe ɗum kañumen kañum liggoto wormu mum kala ko wormu munen dañi dokka ɗumen ɗum kadi moƴƴani ɗum fof ɓuri bonde ga kala ko dañi ngala e sagoji muɗumen kala ko keeɓi hankkandi ni ndeysan ko ara tan yuppamma ɓesgumari lora hokkata yummiraɗo hokkata ɓiɗɗo hokkata dara an tan joni cikka noon mbiya aɗa waɗa dammu aɗa fugga dëndu mbiya joom gallam ko min yiiɗi wona yidde o ala e sago mo ɗo e hewɓe ene mbaɗa ɗo e hunde ha cikka mbiya ɓe ko ɓoccode taw wona ɓoccode ko ngala e sagoji munen ngala ko liggaɓe handunki darade hay sa win ɗumen ya parkade ganna ham ɓinguel gaynde addat tellement no to jagguɗa ɗum ɗo a janggo mum sadde mais eɗen mbiya liggotoɓe kono seerenɓe walloɓe liggotoɓe ko ɓen kadi foti haale ɓen kay ɓen haalumen haalaka ana jogui gandal ma Allah hokkirima gandal ma ko ya wallu hen jeeyaɓe Allah ɓe ya wallu hen ya safru hen ya wallu hen ya sellin hen an ɗo bonna hen ɗum fof ɓuuri bonde hande neɗɗo hulani yaade to maayiɗo guenale ubbidde nono waɗa toon goɗɗum imagine toi lelɗi ɗe maayi jaaha gubbita ɗum waɗa toon liggey bonɗo mo Allah bonni ɗum a wi aɗa woni sagoɗo ha abadan a haali ɗum ewa won histoire garɗo joni suka debbo watnoɗo vidéo ji e YouTube he o wi wajiɓe henna ñalawma goto jigi kamɓe aɓe jogui on habitude à chaque fois yaade henna guenali yummaɓe ɓe pewnita ha feewa faami joni noon suka debbo e mawniral makko jeehi kono suka debbo wi haade mabɓe yaade saaha kala so o leloto so lenima o hoyɗata ko yumma ko wiyammo guittani ham ɗum ɗo henna ene tampinamo ndeysan joni noon ɓe peni subaka ɓe jeehi toon ɓe jeehi noon nde ɓe yetti e yanande ɓe jii banggue goto ene wayno ko ubbinani joni ɗum haawi ɗum ɓe puɗɗi noon henna ubbidde seeɗa seeɗa pour ɓe ndaara est ce que ala ko naati toon walla goɗɗum e goɗɗum ɓe gubbiti henna ɓe mbi nde ɓe gubbiti nde subhanallah o talki ɓaleji kadi ko inde debbo e gorko waɗi ɓe marié ɓe ƴetti sous-vêtement ji maɓɓe henna fof ɓe bindi hen henna ƴiƴam henna ɓe bindiri ɗum dal affaire aji ɗe gandanɗa ko pour juste pour debbo o to jibin walla debbo o maaya walla debbo hangue ko noon
te ko arabe de naare e hori ala bonande ala ro ala ala bonande ala ro ala bonande ala partout fof to kaltu jiida aran ɓe mbima hen saaji ñawa jaaha hôpital jejjira an ko ñawnoɗa ho même chose e liggeyaaji ma yi ene waɗi yimɓe ngala ñamde ngala yarde ngene fof ko sernaɓe jaaha sernaɓe kala ko dañi kañumen hayso guel ƴukki ɗumen tellement ɓe gommi seere mbe hayso guel ƴukki mbiyata ko liggey kamɓe jejjiri Allah ne woodi ko Allah jaɓata ko Allah saloto kono kamɓe ɓe natti ɓe ñamata ɓe yarta halis maɓe dañi wutteji maɓe ɓe jarni wutteji maɓe jaltina ɓe jippa ɗum ceerno pour ligganom kaari walla wonnam dani yo haangi walla yo maay walla so woni gorko yo wurte yambaji ɗiɗon affaire gueɗe bonɗe tan ɗum ɗon holko dañirani holtan o jijjiti ko Allah woni laam oɗo debbo tankiɗo ɗe ɗo balɗe eva séduction Allah yurmo yaafo amin talu sen Babacar Sy waran ɓeɗon ne mbiya ko korto ɓeɗon mbiya yeno ko liggaɗo moni fone haalde goto anda Allah han andi kadi on mayde mo min mi yinno haalde hen sabu malgré a mbiya korto amɓe ɓe mbiya o ndiyam ngullam mais min mbiyami yimɓe ganda holko ɓuuri bonde korto woni haala bonka ay haala bonka moƴƴani a tawi neɗɗo wiyanima waɗanima kaltu ndi waɗa ɗakka foto mum jenna ɗum ala ka wiyata e muɗum ɗum ɗon soko dimo yiɗa gacci yiɗa haalaji haala bonne wawi jaggu ɗum ɓernde ñawa hen ha ɗum ɗo yimɓe noon kamɓe heeɓe sa mbaɗa jawle ɓe cikka jomum ko haali ko banggue liggey haaldire walla ɗum ɗo mais ko haala konngol moƴƴani konngol bongol moƴƴani ɗum waɗi neɗɗo saɗa haala oto aduna wele ha neɗɗo fawma micro walla wiye ko an woni hen ha kala ko gandata ɗo nimside janggo sabu hande mo mbaɗanɗa kalanɗa ko boni ko foof maayi hande nene gonga enen fenade kala ko neɗɗo wawno haalde hen yaltinama hande ko mbiyata ko wayno hande aduna tolni hande ko mbiyata ko wirdu Cheikh Tidiane wonɗo won jiya joni sabu kala bannoɗo hen vidéo mum jaltinama kala kalnode haala bon ko yaltinama ɗum noon holko jeeri ɗum aduna dal min jaggirmi ɗum ko fijirde jaleɗe so paasi ɗum ƴeewen ko Allah wi ko hay sen mbawa ɗum ƴeewen kam au moins mbaɗen hen ko sohli ko jaari des fois neɗɗo ne jooɗo ne ndamo mi meeɗa warde neɗɗo tawa anda konngol ngol kalɗa ngol taw warima o maayi de omona yahde mais ko maayiɗo haala bonka ɗum woni ko wona laawol sosandema tan ko a waɗa walla ka a wiyani ɓe meɓɓe kono yadde ndiyam ni neɗɗo yi neɗɗo ne ya wi ɗum ka imma o baya o wona bamma ala ha noon ko heddi taw Allah ne seeɗi ko woni on jibinma jomum siga jomum noon wiya ko miɗe suusi haalde ko belama hande ma wona ko tigi noon yaari te ana warima o maayi omon yahde mais ko maayiɗo pak ɗo wonɗo ɗum ɓuuri korto bonde wallahi ɗum ñamal ko ɓerde ma nde haalaɓa to joddade miijo yimɓeɓe ene goni e réseaux sociaux ji ɗi surtout ɓayɓe hen ɓe ɓeɓene kaala kono mbawa communication ko ɗum ɗon aɓe poti jambude communication sabu kamɓe kala ko ari hakkille mum ɓe kaala mi haalama e gueɗe ɗiɗi aduna raki sa heeɓi ɗum pour keɓa kaalo gonga weeɓani haalis hay sa waɗi erreur neɗɗo haalantama gonga sabu wiyata sabu ko ɗaminiɗo e ma wiyata so haalnima ɗum a hokkatama ɗum waɗi hande jomumen kala ko beela haalde kaale so haali ɓeega peɗɗiɗi jaleɗe jala ɓeega gona e ɗum ɗo so woni noon wayno comme no groupe WhatsApp ni a yiyata ko neɗɗo haala hen ole ɓe jaabo jomum groupe jomum wona ko ƴeftudema less anani ko kaari haali ko pour holluma jaaba himo groupe he hayɓe fof ganduɗa haali ko ɗum ɗon hande ɓe mbasa yiidema mettina ɗum saabi ɓe mbasa haalandema kalantama hankkadi ko yimɓe ko affaire seyɗani jadata seyɗani gonga jadata saabu yaadumaɓe foof wona yimɓe gonga seydiniji gonɗon en mbanma jeeyi ko kala foof mbima gonga taw an to gonɗa ɗo koye erreur mawɗo gonɗa te gandata ɗum hande ko jiguinɗa o mbasa jogade kam fof kollanma caggal hay goto maɓe heddi tawa e ma jeeri ɗum ne jeeri wattude hakkille juuɗa fof ko gasa sehila surtout ɗiɗon kawuji kadi appina mbaɗa anniversaire ma yimɓe kawuji hewɗe surtout tiktokeur ivoirien oɗon waɗi anniversaire mum invité sehila mum ɓe mbaɗi poison en e ñamde makko ɓe ñaami ɓeɗo makko fuɗɗi muuse o yi hôpital ɓe mbimo ka mbaɗa ɗo poison te poison mo gandanɗa ko seeɗa waɗirtoma ha maya
la ila ba o ma yani kam o maayi ɗum kay wona ka goto kadi ka goɗɗo kadi so debbo ene liggo en ne walla jinnamun ala fo yenna ko waɗanta jinnamum te ko meuble uji o fewnirta ko jungo mum o fewna ha feewa jour goto noon o dañi yenna fiancé o noon jogui kalis on waɗanimo organisé anniversaire o invité sehila makko même chose o waɗa drogué henna o waɗa poisonné kadi o wara kankone jew ɗum ɗo mais hande mi haalama ɗum saabi mimi rentade nde awa rentade hande comme hande exemple hande ñande nde mbaɗi émission men wiyama en porani haalde wadde précisé fulɓe mais neɗɗo kala to mbawɗa yiide ko ɗon kalta enen en mbaɗani ɗo sosal hay neɗɗo goto en pennani e goto comme histoire mo kalla o histoire o nene nder ɓenen haalfulareɓe ɗiɗo temps uji hol ƴeftuɗo ligguey ɓi gorko muɗum maayi wiyani yo hange walla waɗa hunde maayi yo maayi koye guure men fuurde heeɓi haɓena noon aɓena mbaɗa ɗum ɗo haɓe mbaɗa suuda jokkere endam aran enen ko ɗum tan tampere won fof mbiyen mbaɗen jokkere endam on babiraɗo wonno ko France babiraɗo wonno ko France waɗi retraité arti to arti ɗo nayi sagor mum gorko ko mbiyata ko so doole donki yo doole keɓa mais anda taw ko afo walla ɗum ɗo saabu ko mbiyata ko rek o ronki joni o nawi ɓiyi o gogiraɗo mataw affaire ɗum ɗon welani ɗum ala o wawi hen mataw ɓimne fonno yaade yahani yi hedde ceernajo o liggi ɓiɗɗo o yi jahowo hokki ɗum yobbante o sa yi hokku kaari mbiya ko bammo hokkimo ayi kanko feeñani nde sa yi mbiya ko bammo hokkimo onni kañum yetti ponnoɗo yaade o hokki ɗum o wi ɗum sa yi hokku kaari mbiya ko bammo neldimo joni kankone ndeysan waajo o nawi ɗum hokki ɓiɗɗo o wi ko bamma nelduma kanko ɓiɗɗo miija hen ko boni sabu wi mata o yeehi babiraɗo yiiɗi o daña kayitaji law o ƴefti affaire o loori to looriɗo hankkadi ndin o waɗi sentir ɓandu mo ko ndi ngatta amo ŋaaño mais haade hakkille mo ko yaade o ari hedde bammo togosen wonno toon o wi min de babam neldunoɗo kam ɗo hol garɗo addi ɗo yobbante ko babam neldi kam loorimi o cikkannom ko affaire kayra kono mi loorimi ɓandam ɗo fof nena ngata boni o wonimo ha ɗo kala nden taw hakkille mo nanemo a ɓoy affaire o ɓeydi burjirani noon en yaaha hakkille o yii omo weddo ga cumtimo komo seega ɓe nayimo ɓe gantiroyimo toon o ɓocciriɓe o dogi to dogi to maɗa to dogo taw yi ha woɗɗi toon o maayi ayi o maayi toon joni miñum bammo o haalni ɗum ngol ɗon konngol miñum bammo o noddi babiraɗo wi ganda kam ɓiya wari ɗum wonimo holno mbaɗirmi ɓiyam o wi ɓiye wi an hokki kaari yo addan ɗum aya o noon ko aya o nayimo lahara o wi wona min kay mi neldanimo ko haydara wonimo ha o joni gadduɗo kamɓe ɓe gaddi ɗum ɓe jiyedde gadduɗo goɗɗo wi ko goggiraɗo hokki ɗum wi ko bamum wi hokki ɗum kono joni oɗon enen e fuura yidde wadde masala on e foti waɗede masala walla ne foti hollede lawol saabu hankkandi ni enen en gowi ɗum ɗon en gowi ɗum ɗon kala ko waɗa wiye masala mbaɗen jokkere endam koye famille heƴata mais famille han gandanɗa hoore mum a waɗani yene ho famille ma moƴƴere hollere sa waɗi ko boni a hollere ka bonɗa nanne to bonɓe ɓe goni to mbaɗeɗa toon classe kono bonɗo watta e nder yimɓe ene ɓeydo bonnude ɗum foti wonde lawolde masala o boni programme uji men sotini ɗum e hoore mum ni ƴettata affaire o en mai ɗum woni hannde goto hoola hay goto hay jungo ma nano hen saji jam foma fima hello ko ɗum ɗon ko heddi feema way lojjema moy lolu jaay dal afro mi anda ɗum ko woni min sa waɗi ko boni holle ka bonɗo kolleɗa lawol ko ɗum woni lawol mais masala ha holde en min ñin keɗim audio walla aduna fo min fof tan nini fof mi ha min joni enen hol mbiren solidarité mo mbiyeten e meɗen o holto woni joni jomum waɗa ko boni ene wiya ko famille ala ko ala no hakkille mo nde am wonde hakkille mo nde yaata ceerno mo ƴefta haalis mo hamo haala inde nde amo jogui hakkille mo heɗomi so andini ko ɗum o waɗat ɗum kay jarani yo yaata ceerno hono ɓiɗɗo yo yah taw wona liggade ko joni a waɗi a liggima haytino oɗa a boni hakkude ma yimɓe ga hakkude ma Allah kam miijo sabu ka barɗo fittandu
sagar moƴƴo machallah ko foti noon ni an a heñita kalisma ɗiɗon kalisma bonnuɗa e ceerno sa waɗi ɗum biye totti ɓiye yo ɗanno so joom galle ma nawi ɓiye aɗa andi kay woppata henno ɓiye ha si wasde andude ko kiremeje rek kiremeje tan ko mbiyat ko moro mi morima so cuuli potani addata ko ɓorguenol gasi ko ɗum ɗon tan neɗɗo andata ko Allah hokkuma hoore kaaɗa hen ana wani ɓi janono yahani a wari ɗum andi ɓiye wonta hen wonta e jaam ga an yimiraɗo ga wonta e jaam ɓiye ma dañino kayitaji foof ceehan mumen a yahata to ɓiyeno masala ha ala fittano masala ha ala hol joni est ce que on ɓerde yumma ene wawi masrodirde wawat ko ɓiyi ko mbaɗa min de so tawi ko min mi yafata so tawi oɗon mbawi wiide enne neɗɗo o ko bonɗa ala fewnata enna jokkata enɗam kono haaji mala hen yo holle lawol no wiyani ɗum foti wonde de ɗum foti wonde jawdi aduna o dal ne jiiɓi trop aduna ko ɗo wobbete henna gartiri hakkillaji mum kala façon bonande lasel jiiri de mbimi ko adunde ko lasel jiiri kala façon bonande fof watta hakkille muɗum neɗɗo takkama ɗo viol taw waɗani viol so hamay dow kecce dow fenade taw fodɓe sohade ɓe soheɓe coha hono woni liberté ɓe mbaɗa ko welɗumen ay fof ɓe yaɗa kaso wona ɓe jeeyi kaso ka fallu faalo walla wiya hangaɓe taw hangaɓe nene nder yimɓe ne ɓorno cumde mumen ene jahani mbaɗa ko boni tan mbiya ko hangaɓe taw kanga jigui hakkille awde bonande ma wiyo sellani wiyo sellani ƴeftan kayitaji walla ƴewanda kayitaji kangaɗe non vraiment ko heewi hen ko kayitaji kangade ƴewante heede a wat ko welmaɗa arde sago ma jigui sago ma ɗum dal mbiyaɗa wara yimɓe comme an Allah tagma waranima nde foti wardem nde an mbiyaɗa wara neɗɗo tappaleyagal ni heewi wuuro he ɗum ɓuuri hewde hannde ɓuuri ɗo hannde hewde ko ɗum geɗe bonɗe tan biyate bonɗe ha liggeyaji bonɗi ñamodiral ngal e jarden ɗum ko holɗum ɓerɗe ɗe ɗum ko holɗum ɓerɗe ɗe paaɗi Allah hokki kaari ko Allah hokkimo ɗum en tout cas mbawɗo fof kam beranti mbawɗo fof tan tinno e hoore mum oto hoola e goto hay sa neldama hunde hay so yuma nelduma wi mi yaafima na ala non affaire yaafo ka namdo yuma ha pat namdo yuma ha pat ala yuma wawi neldam kadi changé ɗon dal hay goto neldu hay goto mo fof ko mbiyata ko temps corona restez chez vous mo fof resto junggo muɗum hay goto neldu dalne muusi joni ɗum poɗɗa hoolade hay goto gogo ma so wiyama ko wonma won gueɗe ɗe won gueɗe ana hakkille ma ga mijota won gueɗe gogo ma aya waɗa kay nawlum yumma hay foof ne wawi waddema so yimi jiya nawlu des fois o yiɗɗe ɗo yiɗete ha mbiya omo yinma weltima ɗo ɗum woni haala ka ɓe ko mo yiɗa rek neɗɗo ne metti andude ɓe mbi tamen mbaɗa signalé tamen joni gasa émission ni welno noon ana gayna joni hay goto wawa andude goɗɗo wallahi c'est la vie ko aduna ɗum wonno hande temmen donc on di komin haali hen ko moni fo yo rento watta hakkille e hoore mum aduna o joni hay goto welani hoolede neɗɗo niɓɓiɗi aɗa wawi wondude e neɗɗo duuɓi sappo duuɓi temedere fina sahani anduma yaltirma e banggue goɗɗo donc salma anni waynodiri e bandiraɓe hokka yenna Arabe Saoudite fin a haalta arabe mais bon c'était juste ça quoi yimɓeɓe dal yo mbat il faut être vigilant dans la vie ouais den toɗen no feewi ko yummayo so bamma so mawne so miñe wattu hakkille ma no feewi ɗum ɗo hokki aɗam ko ya miijo jamma so ari wona mere jamma Allah addiri jamma pour yen miijo janggo ko kewata janggo e jam tunɗi no feewi eɗe bonde ɗe jarani ɗo haydara aduna o ko gasi ha laaɓi ha wi cer tara ala ko jari ɗo henna laaɓodiran deedi men ɗi ha laaɓa ganden hay Allah goto woni Allah woni on tan woni Allah on hokkata on haɗata kala ko janɗa hande ɗum Allah ni laali muɗum nanda Allah hokkuma o Allah haɗi ɗum ko seraɓe ko rokse bonde pour lan ala sens mi jiɗen janggo lakara enen fof ken mayoɓe tôt ou tard la mort tina plaque tout le monde mangera qu'il soit chaud ou froid c'est sum tubaɓe wol froid kam on jarama salminimi juurima mon bande men a jarama assalam yooɗi feewi jari ñayi anne maynodirta e bandiraɓe keccino ko arti du Arabe Saoudi o ko artirani hakkille goɗɗo ko janoɗo umra
machallah émission men waɗi fayida sabu kala ko mbiyata ko ko yimɓe nguurat ko ran ko ɗum min kalata min mbaɗani ɗo éventé haydara min kalanɗo ko wonani so ƴeewi komin kalata ko yimɓe ne nguura ɗum société ko ɗum wuurata ɗum waɗi kala komin mbawi wadde haaldire waɗi min comprendre gonɗon hol wuuroɓe ɗum ɓe ngala haalnoɓe mbawat tan ko ni weddade audio ji mumen minen mbaɗa capté audio ji min mbaɗa ɗum émission ko ɗum noon tan ko heddi ho noon ɓiɓɓe fulɓe mbeɗa wawi haalan ɗon jewɓi e album bébé MC o machallah cool bila cool yaltini émission album mo ala haydo nokku album ganda mo foti wawi yiiden hoore mum yidde nenen pulago nenen foof ko mbiyami ko mum foof nene hen mo hokki on rendez-vous ha dimanche inchallah wayr boɗeje rawno ɗo rek on jarama ɓe kaali foof donc min dokki on rendez-vous ha dimanche prochain so hawre welede Allah ciao